hitande ujunaji didi e noga e tati njo asawere aywa handen du yo nyaloma le nyalomaaji handen du yo nyaloma tawete da natale tarikiji pulaku yawtare meden wetende fina tawa e do muko dam tv sikke fu wala hen enene hore men en bami tembe chondi e tembe kodde e tembe ngecce en cedeki en cintigi e les sukabe hayebe ngeybe waabe golle munen faaburi haadi wala mi halani ma sa wala passeport a wala visa sa ngeño ane kongol on baba joddade denu beye sugabe jogi be passeport ngaji e visa ngaji e dow golle mabbe o jaati o jogi on kay on passeport e on visa ane heedi kam e ga jungo nyamoga yo baba sakke sisa o cielo o cewdi cieko o birde dimadi kanko heedi kam jungo nyamoga ndenno ana nangi dande hoddundu ana hamde no fa endo hala kon tayte en jogi fu on do yo baba Ousmane Siddi bokum mo cionga kay en koti sa gatchi di jeyato ndenno on jowtama sanne on barkidama sanne salade aadi buri tayde ana firta aadi en kali do an kay ko betti en bi kanko baba sisa o kanko nodda do e dow yotane meden wetende fina tawa joni en garan hokkude ma faandu halandu o salmina suudu babandu o salmina hedibe be o salmina du jeewo be ande handen eden jeewe mali tagal mali fu sisa wo assalamu alaikum wa alaikum assalam koyta alhamdulillah en jetti allah hono no tawano a haldi no tan wordi salade aadi buri firtude aadi wallahi eden jetta allah eden jetta pulaku fu gidiraabe maada sukaabe maada be muuda waddude fa kolla suudu baba tiagal selmide pulaako fu jeewobe be fu en jooti dum en oodo sa min barkini ma andu kalifa ko wala koyta mi dañi weltare sanne an itinaare an jingande pulaako ko heddi kasin ko mi warta teddi faydi sisa wa sakke nennu fa handen en ngatan kasin e baba Oustou Siddi bokum assalamu alaikum wa alaikum salam kongolo koyta ada seldi baswala ko di baswala ma da alhamdulillah aywa bismillah salamu ma da e gandade suru baba ndu fodde men nadde golle meden no weltnade pulaago hmm salminde pulaako hmm ba hande fulbe tinno sanne sanne hmm yude kenan yude de dinande e warde joni fu fulbe golleji lobbi andira nanno bi aada fu andira do golle lobbo fu yo tinno okay wala koyt teddi faydi bokum en narri mabbo meden wi dobaaji fu na mbili so wana dobaaji hala san joni en dokkan dongal hala ga kanko yoro kanko baba sisa wa sakki jafu don san yewtere meden de wetene fina tawa san kulbe na mbiya fina tawa fina tawa fina tawa san sisa wa hodo woni fina tawa weli kam sanne koyt fa hande en tampata en kaabata salminde pulaako sey anani fina tawa fu mo fu wonko fini ko tawi kono ana wodi ko buri hande hawjeede e fina tawa so dun hawjaaka a tawan a heban ko pinda ko tawda ko wana hono ko tawano ko beete fu waltinde fina tawa ka wana golle wan so wi ama fina tawa pulaako arande ko fina tawa pulaako haaja fu ko yarnata pulaako ko dum woni demgal ngal ka tinno den amagal sanne ah demgal ngal ka tinno dum amagal sanne tiagal en tinniki demgal ngal ne den tinno teden neesiji meden neesiji meden hono ko neddo wi'ata dum ka heddaaki sanga hande dum wakkati mudum sami ko tawden ko samata de kalifa laako ba ko hatta ko tawden nan ko samde de jewtan anka se en jodi ki joni ne jeru fiya fu wi'ata buba ar galabela gelaaji wallahi ko jabbi ki booji de kadi wona handen to say galare hodama wi'e han bodeje han faati yalla
so ndondo hodama wi e Hamid Hammamaru kulli gal Umar Hammad Jambulde Ali dum don samay nenna fay hunde baawa samde dum jabbi ki boyin nenna fina taba pulaku kanyum woni demgalgal e dima ko meedon e neesi meedon o kawje den dum sanne tafon kulle de tawde na mawbe meedon ana kawji de iwdi hakkune meedon enen leñi dum woni enen jaaleñi nay biyetede pulaku di woni hengol hengol dum woni fulbe meedon yu fulbe men ayyo jambe meden yo fulbe men gonga nyaybe meden yo fulbe men gonga balebe meden yo fulbe meden di woni jaale nyane pulaako wallahi goto fu mildo hebi to mili samti goddo o fu anda tan tiagal gandi wirfaade so hanyaaki law hakkile mudum waylito du wirfiki andi anday fu nanna gorko haana yaarude tiagal tiagal meden noddo pulaako fu be tinno demgal pulaako gal be tinno gal sanne sista wa ko dum tawete ana hawjo demgal gal jaati ko dum hawjo demgal ko hawjo to demgal gal ko ko adi kafu on radioji di tinno don nan baaji don nan suka bi sanne kalifa on kera hen du fa e beta Allah goto ko kala tinni do jaati hani bi edi tinno mawbe wombe e le galleji be be biira suka be be so tawama an woni mawdo an findi e neddo an tan hollata dum hunde so andande sa hollali mo hunde o waaba andu denne so o mawni o waawa jokkudende wallahi nenna mawbe be kawjo suka be sanne kala biiro fu biirde suka mudum yo pullo hawjoro dum demgal pulaako galdu do neddo fini fu nanan hala kale teeka dum fu kono hala ma da jati ka ta selay telde fu faka wasa majjor dema yafa fa sabbe fe ka hali ile galle fa keba ka fa gasa yafa wana hala to tawano ma ayyaba nama ka jati ka nenne yimbe be kawjo koreji di kanyum en kawje tes demgal gal lato demgal nenu so demgal wala fu nata wala talal gal tan wittina den demgal gal nata wa witti fu nesu o wittan nesu o wittan ko nesu o witti duni hono ndima ko do witta witta nesu o kan witti fu ndima ko witti yimbe tinno dum tan woni ko selli ko koyta bismillah teddi faydi sisa wa sakke adandi hunde fu na jogi sababu san ko watti fu don han tawede ana jogi tawede ana jogi do tawete ana yowa do mudum san en basay hono de bamden emission onde san holitinde wiide subade sukaabe jokolbe tawetebe hawjibe cuudi hawjibe ladde koni gollube cuudi so golli ladde wallahi dum fodu yey dum warti dum sedama dum sentama bangal ankay hono bangal teddangal gal fu hokkitama suka jokolle mbete do Umar Usubari san baru horejo OBS service kany kina dane ko yi aema san so koole da so tay ara hokkite teddangal suudu baba san dun heddo jungo maada du yo gikke ma ane hore maada san mi haali mbimi sa a bami ankay e a hetti Touba wadani waandu wallahi ledde kebe kewde keban ko gorno wallahi keba ndenu mi dandi hande no don jamin hore am no jorri min ni wallahi e lay obe lay obe service jodi kany e dun holla ka obe service kanyum jogi yawtare de fu wadde wallahi kambe du bami hono bangal ko yotere ko te fu kambe bami do hande wallahi tafum fodde meden wodade mi wartanga baba Usu Siddi bokum mo tonga san aywa OBS san homo woni Umar Usu Bari san hoto Umar Usu Bari jeya san aywa sisaw san bismillah madam so hala Umar Usu Bari halam nam so kanko utilaki nyama kala fe goto jeya halde hen fay hunde ha Umar yo pullo non yo lati lekki enduki badiki leydi ki tampinata itobe homo fona wawi halde makko hunde hande ka hala Umar kande warti fu kanko babu Usman Sidio so mo jodi fay goto jeya hala ila joni fando yamiri hale sisa wa hala makka ngeni sanne andu a woni nyama kala sanne sanne sabi subade andude mani hono mani kajum ardikam le suudu sanne on hani wi dama hettu ga fata kala kat san ara wawno wadde emission on jido ngada antan goto me a wi a warta ki nan garda e nyama kala mo o jeyda mo andida mo adna fu am fu andidimo san anda wana hasidi san nenu mi weltiki ma sanne mi weltiki o golle du sanne mi weltima ni woni duno nyama kala en ngadndiran no kenyen san so golle di fu ngasa kuma fu hokkar bandum teddangal gal handigal san teddi faydi sisawo bokum handen min jidi min andama kanko humo woni Umar Usu Bari OBS koto o jeya homo e homo o iwe mudum min andamo tafun fadde amin wodade boku ko ngola ko et mi weltani ki ma mi weltani ma an e baba sakke mo wana hasido Allahu akbar
weltanike ma an journaliste grand journaliste international mali kanya tiagal mali fan her alhamdulillah sa landi kam do enama Umar Usukuru beti mi do wayide mi woni Umar Usukuru beti la akbar Umar Usukuru beti la akbar Umar Usukuru beti gawal hamma baru gawal ngal wariide la akbar Umar leedi binga jeya binga wuro wiete ngo hay bongo hay bongo la akbar kambe ngone amire hay bongo san la bital su yama tan gudi ki binga kani hande e mama kono nde tem dere nagge hewa binga nde sa anati le galleji mamira mako tawandi ton koni Umar Usmane ko rubeti ga wala ma san sabi be kali no be bi won wakatuji jabbi kunu gandinoki kuntanke kunu o mama ko saki kunu o yottade kuntanke o kuntanke waddi lejol mabbe gol duwa faado lejol gol haadi fu pati nado lobbo wasu bangude hen la ya nanno vala o e jungo makko kanko Umar Usmane kuru beti woni hande handen Allah kuba o wawtani du sabi cuudi baba keji cuudi yaaye keji tana en keji yaro wallahi pullo Allah e kuru beti e dursi kuru beti buri kuru beti usu kuru beti ina wuro kuru beti faati kuru beti aada kuru beti cello kuru beti hadi kuru beti gawal hamma pullo kishi Amadou Ali Madjo abiragal Amadou Ali Madjo yaro Amadou Ali Madjo mari fara Amadou Ali Madjo wabile Amadou Ali Madjo kumba Amadou Ali Madjo dado Amadou Ali Madjo pendel Amadou Ali Madjo Umar Usmane kuru beti duubi di kewa ka hakkilo o mo yaaji san hakkilo hakkilo baliki non Allah akbar ono ko nanta ana wi'a kaari hollite dun e suka anda ko wana yero kanko hollitata jama o ko ngardi e ko lebe fu o mo andi hunde fu ko pullo andi hakkunde pudda Allah jannal fu Allah na andi Umar Usmane kuru beti wallahi Allah akbar ka so indi mo du pati jeggiten gidi makko o mo heewi gidiraabe leddi de ka gido mo o holi mo andida mo o tawdete wakkati Allah fu wallahi o woni jorunu demba sala Amadou Soumaila yero bubu sala nuko betedo sebi suyama tallarin ko be sebi sogo naati suyama tallarin ko be sebi gayna naati aywa OBS sabi sabi fulbe OBS kam e pamata yalla hodum woni OBS yalla service hodum non yalla hodum woni golle makko OBS yo service essentiel kanko Umar Usmane kuru beti o fuddi donnude gila sitarne ngadi fa o wada horejo biro gaddo mo horejo biro o woni baylal jige kuri dor la akbar nanno kanko e gido makko o wi hunde fu ko o watta tawe gido o wala hen tawe jornu demba sala Amadou Soumaila yero bubu sala be gadda hunde fu watta aduna ko be gadda ay wallahi la hakuba be jeewi creation o be mbi be gadan OBS OBS o non be noddirte gila golle o fudday jonka fa be gadi dun societe essentiel OBS essentiel pulaw yo service mabbe wete OBS service sa wi OBS mbiya Umar Usukuru beti mbiya jorunu demba sala OBS du golleji kewdi kalif bismillah mina jidi famde hen ko be golli ko de mina dumi ka ko moba hakki amin darni cuudi Allah la akbar yude nokku bete do binga warde bekaw misideje OBS darni forage ngati OBS darnani misikine en galleje ko kalami joni ko wana mi yidi mi halide ko kalami ko fu wadi do ami nanaydu ko wadi ana weli halde ko wadi ana weli halde wallahi OBS wadi kriye hono ka haango fu gondo le ngendi ni arande ha ha bana jaba tunude sanne sanne be ngadi creation OBS service be ngati hen yimbe hitande Allah fu nokku fu do ka hango woni fu be ciodan kaddule kesse e nyamduuji be nabana dun e la akbar e be jogi hono lotobe ha ha be kaddule de chance be ru e be jogi dun kambe jobata dun e ha
so ramadan darik don wakati kwarka at andi kwarka wakatuji wakati kiide amutazan heewi sanne dun do e be joggi yimbe daratoobe daade gidrooji ndokka yimbe ko nyaama keba ko tadda ko fi sabilillahi wa rasulih fi sabilillahi wa rasulih gila jotta galleji mu'e la kubar nam bokum ngen nanno alhamdulillah rabbil alamin mi waawide pulaako wonge dum modum Allah halfini pulaako tawa hande kanko Umar Ousou Bari horejo goldede mawne wetende OB service tawa o pullo hande jati wana wajibi mais Allah hokki en sens e o pullo non e le fulbe o jale fulbe o fini o yidi kasim pulaako nenno enen du en ben en kebi wawaade mawde e tawete eden jogoy juude meden on jaaden fu tawe eden baawi hollude OBS eden baawi hollude OBS golle mudu eden baawi du hollude bure OBS Allah jabi sallahu wallahi sisaw san koyte hono de do jawti san ngade fu san yimbe nayon yimbe njoyon yimbe jeegom san ben tawete kawrnete holaabe san so kokkite hono gal do tedde gal san kanyun en tawete latato hono bangal parent en mudum san aywa an a pamite da gangal fu hokkite kanko Umar Ousou Bari goto san hmm sanne koyta pullo on waawta hono ko nanda babu Ousmane Sidi Bokum haali e makko joni ko dum woni ko leedi ndi fu halata e makko wana hono baba yo gido makko ordat akubar nenna se en jowti mo kanko en jowtan giddi ko gorko jowranu demba sala anani o do haali be gana hadido be gana sappo ka ebe buri ujuna gorko hande so gorko golli golle mudun lamdiki himbe yalla o gasina o gasay atawan o gasade hunde fu ko kanko jowranu demba sala be golliti fu maadi mali du yi so tawa mi en jodiki en jowtibe en jettibe ko tawa en dokkibe be mbaabi nangude sabi kulle de khalifa hakkille nangata de wana jewdi wana jewdi nangata kulle de ko nangata kulle de te hakkille sabi sa ada jogi jewdi a wala hakkille fu jom en hakkille gollirete Umar Ousou Guuri beti gawal hamma ko Allah hokki mako hokki ma falaaji keba jewdi keba ada heddori neesi maada e wakkati o ada banni yimbe maada ada wada sabi Allah inulaado mudu hono ko Allah buri fu yamirede wadde ko nenno dum yaafa hande wallahi en jawtan mo kanko en jawtan giddiraabe meden fulbe tawabe mali e tiagal mali hono Hamadi Yero en Seku Boubacar Amadou Seyni Ngouro Babel Amadou Allahji Said Boubou Said kulama yarata tiagal tiagal de katem ngaji dinde Hamadi Yero de dorgo ba ngaji carte porteur dinde Hamadi Yero o ma gari do joni kanko min gardi nenne minen warbe do joni be fu midan bawi wasarade fulbe amen tebede mi fu min kawtu yimbe be kanko moto mo bandi ko fu wala hono mudun o gari joni tembu so min gardi do lakubar yo barki Allah yo barki fulbe be nanda hala mudin hala ma joni OBS nenne se en barkinimo kanko Umar Ousou Guuri beti gawal hamma o do woni Hamadi Yero Seku Boubacar Amadou Seyni Ngouro Babel Amadou Allahji Said Boubou Said se en bi en gadan halaji di fu e lay majjum dun yadata dum teddi sanne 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 kono o afo kalowo worbe kayowo worbe kawji do worbe fa ana heewi muta e khalwaji jamma yalta haltana jamaaje kawde kayo hala bi kawje nade tefi e leddeji kamje tede jecce kaabi kalori su fulbe kigiri akareri nan pale bi emi jebbi ko kalda ko kananki o tanka man tedo nukureje karbotodo dimaaji kabori hamdibe kabori burdaabe nyande lele jinde hoore seno gamba ton mo tan Allahji Said Boubou Said Hamadi Yero Boubacar Amadou Seyni Ngouro Babel Amadou Allahji Said Boubou Said en e bibbe jambe meedan tawetebe an khalifa kola koyto o ciernumi hunde fu ko warti e baba saki fu nabbe ji e complet hono no patiere e ngori no tokar amir hajirina amadou umar no hamma aru du woni bureau wo dimaadi kardi bibbowo bakadi dimi biltowo bandiraabe de fi atidi e galbe kala uji bilmi luwe biidi niki e chefe mudum bijindiri e dow dudde toloji gare e bara bañaaji mbi fani dum jacce kaabe batta fa kaadan wasa tirude jambe rewbe sa anani mi fi bulande e le jambe fitto ko fu yotokar amir hajirina amadou umar no hamma aru o du mamira mudum buri nyanda banya gare biiri baara bantineje baba dongo parti yero e barke na hono be do bibbe jabbe jogiri be juude didi hono ko nante eden kalda e jama o so jama o mila hono yinde jama o tan non ko wallahi wal so neddo mojjinta fay hunde so bi jammen dum fu min bi al kanyum du jamma min khalifa tabi wala fu mo jida jammede mi dan dokka jawde amen famin jammen teddi faydi o njota ma sanne o markina ma sanne hono mbirden ni handen tedangal anka yewtere men de fu an hokkita ba kanko Umar Ousou Bari horejo goldede mawde wetende OB service o barkina ma sanne wawde du johono jabude rondade ankay almusada mudun wona ko yafi o barkina ma sanne o jowta ma sanne e bi kala bi o bimi e wimami
so Allah hokki en yide jamma alkamisare nyaldi alal bare ana janya alkamisare eden gada invite radio african 3 non en jahanton so Allah jabi yar ngay didi en gada mo par pièce par pièce ya dangere hay bongo galle mako dangere hay bongo bismillah non den dum biyam sa yedi dum biyam kongolo do beediki e jak makko be Allah jabi Allah ha yo beediki beediki jak makko be Allah jabi sanne sanne koet Allah hokki en yide kasin ngende wonta e beede gana buyti be wa salam